assalamu aleykum musidɓe fulɓe daroɓe fulɓe TV hannde kadi miɗen garani ɗo saare witende Saare Goubu noon ko tawa ko Sengo Sandou CRR e nden noon ala ko mbatta rek gabboɗo minen jiyon komin keɓani on hannde e ley ñalande ɗo e nder Saare Goubu on jarama. Bandi Mai Ingani fulani music Dewgal humama be mawbe chatima Rewbe bewji jaba uya nyangu halama Kadiatou Diallo hay mi yejitani hen kadi Alay Samba Mbalo mo gandanta kañ tamiti télé o ɗo ha France e hay caméraman man o ha édité o Baba Diallo komi Abdoulaye Mbalo ara noon ɗo on jarama ha yesso. Assalamu aleykum musidɓe fulɓe min calmini on hannde kadi min garni on ɗo e saare witende Saare Goubu taweɗe programme ɓe hitaɓe mbatta ala ko mbatta re jewten ɗo e musidɗo meɗen tawlen ɗo saare ɗo mawɗo a salminama. A salmitama min mbitemi ko Alaji Sow Saare Goubu Basirou on mbiyama bisimilla moɗon ɗo saare ɗo wonani min weltare min yiide on ga kadi wonani min weltare min nande yimɓe gimmo e gara e ɗaɓita pural walla cosagu atan minen simin jiiɗum tan miɗen belti kadi miɗen on mbiya bisimilla moɗon onon jeeyati ɗo mbiyo toon hoɓɓe bisimilla moɗon nden noon a jarama gila min gari ɗo saare ɗo no machallah min yiiɗo ko saare fulɓe tigui noon ɓaade keddame e kosam kay ɗum ɗon ko mankade min gila gari mi fayda ko ɗum ɗo min ñami ko ɗum waɗa e haalande min daroma fulɓe TV honno saare nde ko woni e dow mum hannde. eyyi alhamdulillah saare nde kay ko no mbiɗani ko saare haal pular kadi minen ɓe jiita ɗo fof komin tawɓe babiraɓe amen e mamiraɓe amen ɗi gayna minen min gari min nangui koɓe tawi ko ha tiiɗi min kaɓɓi keejeji amen min deggini jawɗeje ha yettiɗo Allah waɗi noon min jetti Allah kadi no feewi sukaɓe ɓe kadi woodi immiɓe mawɓe amen wakkiliɓe boppi nayi mumen boppi guese mumen ɓe ƴettiɓe ɓe nanni ɓe jangde ɗum ne wonani min weltare saabi minen nden on tuma taw ko gaynaka tan regginaɗo kono noon guili mo won mawɓe yaafiɓe ɓiɓɓe mumen rek ɓe naati e jangde ɓe janga ɓen gonti han ɓe min jillano e guili ɗo leydi ɗo caggal leydi ɓe min gaddana pinal kesal gaynaka ka jiiton ɗo ka koko gaynaka cosaan kono noon gaynaka ka wonko ɓeydi e gaynaka he ko ɗum ɓeydi e gaynaka he saabi gaynaka ka jangde ɓeydima hen to Sengo school min jetti Allah min keeɓi han gueɗe kewɗe e nder saare he gandiranta ɗen foof ko he foundation gaynaka ɗe keeɓi jangde nde yalti ko e jangde nde yalti ko e gaynaka e yaaɓe diaspora yalti ko e gaynaka e si almuɓe jalti ko e gaynaka e ɗum foof ko nayi ɗi mbaɗi ɗum foundation mbadde so tawi woni neɗɗo si neɗɗo ari ɗo rek lamdima hono ɗen gueɗe atan miɗen jogui weltare kadi kala ɓurɗo famɗude mo kawruɗa si a lamdima ɗum histiri o tan wodat ko haalanma hen ɗum ɗon koko yettirte Allah no feewi. nden noon a jarama ɓaye time ala eyyi ɓaye time ala min calmini on min mbi on bisimilla moɗon ɗo saare ɗo kadi ne kala ko lamdi ɗon kala ko joom ko yiɗi lamdade wawi lamdade si Allah jaaɓi hen jaborte ɗum no foti jaborede ɗum ni salminama. a jarama.
musidɓe am nomin kaldirani on tan minen ɗo e Saare Goubou e Tundu Siyarar e leydi Sandou e saabu Saare Goubou hande sa wi Saare Goubou rek e yimɓe ala mo wiyatama anda Saare Goubou hay si anda nani Saare Goubou e banggal agriculture ɓe hen e banggal ndema e sukaɓe mumen ɓe daari e hellifaɓe e culture ne ko noon éducation ne ko noon nden Saare Goubou nden wonani caggal hande e leydi Gambia e ndende noon Saare Goubou student association e tawti e ɓe ɓiɓɓe Saare Goubou e youth association mumen o fof dal e jinnaɓe e saabu hitande fof ɓe nodda ko woni batu mawɗo hikka noon ɓe noddiri o batu woni 11th edition ɓe mbaɗa o batu ɗo e Saare Goubou e ndenne noon mina ɗo dardi e président on woni Saare Goubou youth association e ndenne noon o haalna en boom kam woni hombo saabu mina simi wi inde mum nde tan kam ɓuuri en daaroɓe ɓe mbawa andu kam woni hombo. A jarama Anta ko min Ousmane Diba woni président Saare Goubou Students Association. Ousmane Diba an woni président Saare Goubou Youth Association ko mbimi ko rek Saare Goubou hande heedani caggal e banggal iid ɗi limmi ɗo foof e banggal gandal e banggal aada e cosaan ko wayi noon e ndenne noon e hoko taki Saare Goubou hitande foof hitande ɓe noddira o batu yo ko taki mbaɗɗon établis e ko woni o association. Ok a jarama ko noon fedde Saare Goubou Student Association ko fedde sukaɓe janggoɓe Saare Goubou fedde nde sosa ko 2013 August ɗum e han ko duuɓi 11 hitan foof hitan noon min gartat e Saare he e Tundu he woda komin jewtidi he mumen gueɗe ko gandiranta e himmi yewtede fedde nde noon ko sosira ko fi walitade sukaɓe janggoɓe ko wayno gandal e jangde e kadi voluntary service because komin yimɓe gandiranta e jangga different fields woɓɓe ko agriculture janggi woɓɓe ko business janggi woɓɓe ko loi janggi e ɗum komin janggi min gara min jewtida ɗum he yimɓe nulɓe min yomin janggoyɓe saabu si a yi min janggi ko won nattinɓe min school ɓe nattinɓe min school noon e jiiɗi min garta e mumen min pilito komin gandi toon ko ɗum takata hitan foof hitan min gara min jewtida heɓe e toɓɓere nde gandiranta ko nde ɗo tundu ndu ɓuuri sohlo e min mbaɗi ɗum ko foyata duuɓi 11 min tultinani because tundu ndu miɗen ndu ñabli si mi wi miɗen ndu ñabli woodi koɓe mbaɗani min e kayen janggini min joɓani min ko kala e gandi jangde Gambia ɗo no seriri walla haysi wona ɗo ɗum heewi loro neɗɗo si yeehi ha waɗanima ɗum foof an a yeehi ha wawtani hoorema wona kalis o tan ɓokkugol ɗum woni nafa kono ngal gandal ngal keɓɗa gara ndenda heɓe ngal ɗum ne ko ɗum nafa e wodat ɗo heeri e society hen ikka noon min mbi min gara min jewtida heɓe ko faade drug abuse eɗen gandi ga wona hunde hewnode ga kono yillodirde nde yana adda caɗele enen ɗo e Kombojo han walla dulaji goɗɗi yultodiri aɗa yiida e neɗɗo noon baɗo gueɗe won gueɗe ɗe watta han ɓoyan anne a waɗat ɗe ɗum yeehi ha addi ɗum e society ji meɗen ɗum noon association o yi wondenoma ko o waktu woni waktu daranade ɗum haade ɗum ɓurde ni doole ara andinde yimɓeɓe because woɓɓe luwa eɓe wawi nanggu tawa koɓe gandano ko woni toon jangguinen yimɓeɓe hoɗum ɗi drogue ji caɗele ko gaddanta yimɓe to banggal cellal ha hewɗum kadi luwa wi hen en nani haalɓe ɓe e yewtere he sengo Basiro sengo Tidiane ha e kanaji koɓe jewti hoɗum luwa wi hen e kadi hoɗum ɗum bonnanta en to sengo cellal min ɗamini nde ɗo yewtere han ko haala ɗo ko foof si tundu nu naftori ɗum ɗum walla ɗen he ɗi crime ji ko jiyeten yimɓe piima walla e nanggue waɗa misbehave ɗum usta e society meɗen he no feewi because min jiino jewte kewɗe jawtuɗe ɓaawo ɗe min kaali ɗo min jii nafa muɗum he tundu he no feewi inchallah min jogui yakarne kadi hikka ko haala ɗo ko foof ma naftore so Allah jaaɓi. Ousmane Diba ganna ko an woni président Saare Goubou Youth Association en jiine e Saare Goubou ko mbiɗa ko banggal o drug abuse e ko wayi noon yewtama ɗo woni go fimgol e waɗgol gueɗe goɗɗe gandama ɗum yakkat aduna jomum e on kaali e ko wayi noon te ɗum ne machallah na naftore en jiiɗo ne président aji na totte ko woni student aji ɗum ne Saare Goubou na en darani pour ɗum ne ɓeydata wat on courage e sukaɓe gandama kamen goni janggoɓe ɓe ɗum ne hoko jamirta sukaɓe jinnaɓe gandama ɓe poti janggen sukaɓe mumen ɓe e ngal banggal ko noon a jarama no mbirumi ni association ko mo darani ko ɓamtude jangde e Saare ha e Tundu he min jii noon wondenoma gokkugol ɓe sukaɓe ɓe gandiranta ɓuuri tinnade e classe ji mumen hono ko wayini en okkat ɗiya student ji ɗi keɓata ɗine
motivation ka en wawde ɗum hebde ko arata to bangal jinnaɓe to noon no kalirɗa ni jangde si a yeehi yeeso tan ko janguinoɓe e jangoɓe e jinnaɓe ɓe ɗi patiji tati si mbo kala hen lusindima tan caɗele hen mbawi yaltu ticca ko jangguini foof cukalel ko yiiɗi foof jangude si heɓani support jinnaɗo tan ɗum wawi addande caɗele alhamdulillah no minen jinnaɓe tinnanima min no fewi sa yi min jottiɗo min mbawi arde haalde ɗi haalaji ɗumin kaali ɗo komin tinnanaɓe ɗum noon miɗo ñaago haajo jinnaɓe ɓe wadde support ɓe sukaɓe won he mumen ɓe gandiranta ganda ko nafata ɓe o waktu comme ma balle poussé ha wondula ko kay jangguinta ko e mumen ɗum noon miɗo ñaago jinnaɓe fof si sukaɓe kooti cuuɗi yoɓe kolluɓe bukkuji mumen yoɓe mbattotode because ɓe mbawa janggude school ga tan koɓe jangata koye classroom hours ji mum kewani ɓuuri ko hewde koto school ɓe galle ɓe mbatta ɗum si cukalel ma hooti jemma haade hiroyde walla waɗa gueɗɗe ɗe ngala nafa yo ƴeftu bukkuji muɗum laara e jangga ɓe ƴeftoɓe fos ɓe jiyata ko toppitiɓe bukkuji mumen ko ɗum takki ɓe hen keeɓa ko noon tan yoɓe mbartodi ɓe toppito jangre mumen pour jiyaɓe keeɓa koɓe cohli ko woni barke bimbi saabu hande caggal jangre hande la ko mbawɗa wadde ok Ousmane en jiine Saare Goubou ko mbimi ko tan ko darani ɗon kona heewi no feewi pour yiide tan ɓamtugol saare monde te saare monde si ɓamtima tan ko leydi Gambia ɓamti hoko jamirta onon hono yurseji mon e gonirɓe ɓe communauté aji mumen e woni tunduji mumen kamenne ko noon hunde no gandiranta darima hunde moƴƴere si a yi haɗa ɗum wawa wadde hitan fof hitan te kadi ɓeydo yimɓe ɓeyda arde ko hollirde wondenoma ko mbatta ko e himmi nde min puɗɗi ɗum min banno fes challenge ji kewɗi tawa doole ngala on waktu to bangde kalis yo to gandal kono alhamdulillah han fedde nde woodi ko jogui to banggue gandal yimɓe ɓe gandiranta e han e golla he fannuji laamu kewɗi gandiranta ɓe hen liggo te ko gadi ko yimɓe mawɓe ceeje gandiranta jiɗɗaɗo wadde hono ɗum ni minen miɗen mbadda partner he association ji kewɗi saka e ndu tundu amen miɗen mbaɗi open wawi limɗin association aji seeɗane ko wayno fulɓe africa min puɗɗodiɓe ko ɓooy guila min puɗɗi ko wayno Saare Demba Toro ko wayno fedde kawral Saare Jamma Mbaalo Konko Students Association Nawde Mamouda ɗe foof ko pelle ɗe gandiranta min ɓooye ɗe liggodade min mbadda ɗe yan immo kadi ɗo Saare ɗo ne jogui pelle ɗiɗi goɗɗe no wayno Sagida fedde sukaɓe Saare foof e Saare Goubou diaspora si wiyama Saare Goubou diaspora koye yimɓe Saare Goubou ɗanniɓe ɓenne ɓe meeɗa wadde hunde e ɓaawa mumen way association ɗi fof ɗi jiita darani ko ɓamtare ɗum wadde gollide ɗin association ji e walla kayen foof ɓamtude tundu mumen e ɓamtude leydi mumen saabu si hansi tundu Saare Goubou ɓamtima tan ko leydi Gambia ɓamti saabu Saare Goubou ɗon he tundum koye leydi Gambia jeeya yidde leydi mum noon ina taka neɗɗo tinnano saare muɗum e tinnano ɗo iwi saabu si a yiɗa ɗo gonɗa ɗo jibinaɗa ɗo han an nden yimɓe korota andu nden an hoto mbawɗa yiɗoyde neɗɗo foti yidde ɗo jeeya ɗo iwi minen noon ko ɗum woni he ɓerɗe men ko ɗum jinnaɓe amen loowi he ɓerɗe men wawde yidde ɗomin giwi ko ɗum ne tawa ko pusata min saaha foof sa continde golle ɗomin gollata ko noon tan ko on woni président mbo Saare Goubou Youth Association kamin tawtire mbiyen tan e Saare Goubou Student Association foof koye Saare Goubou tawtora ndenne noon ko wonta konngol ma watido tan ko jarnude onon foof e jarnude onon e Fulɓe TV o itan foof tawtorede moɗon he oɗo programme ha e jarnude hoɓɓe ko hawri ɗo ko foof saabu noddude nde weeli no mbinomi ni tan kono ko notede nde ɓuuri wel te kadi jogade hoɓɓe hono balɗe ɗiɗi ha to tati weeɓani miɗen ñaago hoɓɓe amen foof kala keɓɗo hen ko welani ɗum miɗen ñaago yafuya taw wonano wonno anniyeji amen te kadi miɗen jarno miɗen duwano on yettoyade to gimmorɗon he dow jaam kadi en continde golle ɗe mbatten ɗe inchallah ko woni yeeso daɗani yitere on jarama no fewi ko woni yeeso daɗani yitere on woni Ousmane Ba président no kaldirmi tan woni Saare Goubou Youth Association ɗo kay guila garmi ɗo mi ñamani maaro ko keddam tan e lacc e soyna e cakri e ko wayi noon ndende noon Saare Goubou naɓe on jarama banggal foof gon mbimi tan ko kalmi ko ɗum Saare Goubou naɓe daari ɗo ko yettere Allah banggal nedina ɗo dinana ɗo aada e cosanna ɗo foof na ɗo ndende noon musidɓe ɗum min keɓanno on hande e Saare Goubou on gandi Saare Goubou ko saare nde gandama ko mbimi tan hay sa anda to no nani in foof ko
ɓamtare sukaɓe mumen ɓe koɓe darani yiide saare mumen nde ɓamto ndenne noon yurseji leydi Gambia foof yo watno Saare Goubou wattani e pour jiya leydi ndi ɓeyda yaade yesso association aji mbaɗɗa ɗo mention goto kamene ɓe jarama pour wonde partner kamene ɓe mbawa hebde ko wayni tunduji mumen to ndenne on jarama. musidɓe an fulɓe ko ɗum min keɓannoon ɗo hannde nde Saare Goubou nden noon on jii cosanji ko waɗa ɗo e ko piiji kewɗi gandanɗa ko weltini nden noon on gandi fulɓe tuuɓi ko ammani ko abbade cosani cosani fulɓe ha e aadaji men nden noon on jarama ko gabbiɗo men ko ala ko mbaɗami rek mi yetta mawɗo télé o walla mi yiya directeur to woni Adja Kadiata Diallo ha mi yejitani hen kadi Alay Samba Mbalo mo gandanta kañum tammiti télé o ɗo ha France e ha e caméraman man o ha édité o Baba Diallo komi Abdoulaye Mbalo aran noon ɗo on jarama ha e yesso. Bebe, jombajo ari, wara wullu ko tuwa jinnade ja.